Banndiraaɓe, jamaanu hannde o ko jamaanu mo ngannduɗaa leƴƴi ina pooɗondira. Ɗemngal baawtingal gonngal ngal fof heedo dow. Pine meɗen jooliima e nder pine leƴƴi goɗɗi. Kono en paamaani. Ƴeewee hay ko yonta men hannde yimata ko, koko faggoyaa. Ko men hanki wonnoo ganni ko, natti faarnoreede. Ngartiren haqqillaaji meɗen no feewi. Won ko ina wara wallude ma, taw wonaa wallude ma ari yiilaade, yiili tan koko dañi heen. Hannde sen ƴeewi ɓiɓɓe leydi Afriknaaɓe fof ɗeɓi waade haa bannge diiwaan Sahel o ko firŋitiiɓe ngam yiɗde hollude jeytaare. Kono hoto ɓe njejjita e nder pine maɓɓe ko ɓe monaaɓe. Ko ɗemngal arwaniwal ɓe njanngata. Ko pine garwaniije ɓe paarnortoo. Ko maɓɓe ko ko ɓe welsindiiɓe. Janngoytee école ko ɗemɗe tuubakooɓe. Faarnortee ko pine tuubakooje. Kono nduttoɗen kadi mbiyen en njiɗaa tuubakooɓe. Hoto punten koye men. So tawii en njiɗii firtude, en gooŋɗinat koye men. Ƴelliten ko ngonnoɗen ko. Ngasen ngaftoɗen ko njoginoɗen ko. Ndartinen, pannginen, fuññinoo. Ɗum daroo, ɗum daroo laŋ. E oon tuma ne mbaawan liggaade ɓamtaare. Ɗum noon ko to bannge fof, gila e fanu haa e faggudu, haa e cellal, haa e fannuuji kala, haa e needi. So ɗum naattinaaka e nguurndam men, en puntat koye men, kono wonaa ko eɗen njaha. Siidi mbaɗen murtanɗe keewɗe, baylitirɗe keewɗe, pirton laamuuji keewɗi, kono haydara alaa ko nafata. En njahataa, gaa gaa nduttoɗen to ngumminoɗen. So neɗɗo ene yaha, yo taw anndu ene anndi to umminoo, nde laawol muɗum weeɓa, annda to fayi.